on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi payen to dowlaji dentuɗi Amérique jottoyɗen toon to New York. Hare hakkude Israël Iran waɗi waylitere e jamma faltiɗo Donald Trump horejo Amérique nanti ni ɗe leyɗele ɗiɗi jaaɓi fukkinde kaɓorɗe tafon hare nde no hani dartade ɗum fodi horejo Amérique o ko adi ɗum e nder jamma faltiɗo Iran fiɗi misilaji kewɗi e nder Israël ma ɓe waɗi. Ceerno Modou Mba mi salminima. Mi yettima. Non jati wadde Ceerno Modou Mba eɗen wawi wiide e oɗo saaha mo kaleten hare nde dartima hakkude Iran e Israël balɗe 12 caggal nde hare. Wakkati ñifugol yite ngen naattum Donald Trump heññi ka médiaji rendo makko o noddi Iran e Israël e teddingol kawrangal haɗi to ferondirgol piyande. Woni ɗon seeɗa gouvernement Israël on yaltini cimtol wiide ɓe jaɓi noddandu hoorejo Amérique on. To Iran médiaji gouvernement holliti wonde daragol hare ɗen no laati hanki kikiɗe Donald Trump serano no waɗa konnguɗi ka médiaji rendo gotol e ɗin konnguɗi wi'i o noddi Israël e Iran o wi ko Israël e Iran woni ko ari e makko e wakkati goto faydi ɓe fof ɓe wi'i ɓuttu e biol makko. Non jati Ceerno ko adi Donald Trump no nantina ngol fukkingol kaɓorɗe leyɗele ɗiɗi ɗe weddodiri misilaji jamma faltiɗo o. No woniri Iran ferino misilje e dow cuuɗi hoɗiraɗi ka worgo Israël jowo saami batte mum. Médiaji Iran en kadi holliti wonde jeenayo maayi sabu piyanɗe Israël kono e biol Donald Trump ko leyɗe ɗen ɗiɗi haldi fotti ñippugol yite ngen ko ɗum waɗi no tamƴina kaɓe ɗiɗo noon ɓe teddina kawral no gasa kadi fof heɓan bote ma mbiyen nafoore e daragol hare ɗen taho caggal balɗe 12 ferondiro misilje ɗum waɗi albala uji mawɗi e cende ɗen ɗiɗi noon.